لك لا إله إلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين أجمعين، وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا وممدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد سالم الحسن تجاني، وعن خلفائه وعن مقدميه وتلامذته ومريديه بندرا بي سهلا بي مصيب يد بي سبي الله توتي بي دو دنتال من فد يد بي شيرن إبراهيم بوكر لي دو رسوت وقل دو فرتو هاي دنداغل دنتي رسوت وقل من بننتي هاي هتتو بني بنج استتين كيو دن ويدني بلال الله انغرتي او كيكي دال جما بركند ودي ها جوني ngaade dirna den e der dental he adduri goto e kongudi de ganduda barkinortede bela haajo den beedetro dum ko inner den mimbarul fawaid gangonewal faidaaji kalkikide aljuma e der dental fedi be cerne ibrahim bokar li en jetti jomirada subhanahu wa ta'ala كدروج شينو جميروج دوكو دي ان جودا دي الجمع ويا كالدو دي ان كونغو دي بادي ني كوشندر دي ان كالدو دي ان ايدو كونغو دي او ركي ان او منيان ان ها الجمع هنموم ارتي دي ان كوشندر دي ان كالد تو علاك كت دي ان كوي من هاي هون دي دوم ان جتي مبهان ان ياجي مكدي يو جونان ان دوم yo en boy ha joni hedendirdi yo en boy dusindirdi yo en leel hatindirdi ha abada ala kon ha boy en wodi wadi yo Allah junno gondi gangal Allah junno jaadi gangal Allah hedde en ko juuti do wan en pitalidi lowan en kade balli di cellal cellal taw ko dumigal goto en fof kadi ko dabbirta yo Allah wadan dum hen udditare bangi ba dabbe kirto o do jortida mojjere tawi ko don ha joni Allah wadi gedalma yo Allah udditani don yaññanama don barkinanama do jortida mojjere tawi e gandal Allah e fodor mum e koddroji mum wana don o wadi kama yo orientumo o barnuma ha joni di gedalma woni do o tattuma don taw he sago goto ala hena dañan hen he cadel goto sabu jomiraal subhanahu wa ta'ala so newnanimo hay sadende wotere adanyata wadde yo newnan en gede men fof nyaagi mom en garti hande no biiden ni tongode men sappo e didi biiri yettindi do goto e kongodi no kewden wiidi ni non kongol en wona du'a non faayida tan mo ganduda ko molde teda ko ne sifri fof ko faandare mojjere de ne sifri fof ko fimde moƴƴere nde ene kewɗen wiide ni kadi kaalduɗen kuccinɗen komo ganduɗa denduɗo emen nde ɗon fimde nde piɓɗen nde mo ganduɗa amma noon mo ganduɗa ala nden fimdi yaadani e nden fimdi en kaaldani e muɗum wadde noon eɗen belliti ha joni ko waɗate ko e dendagal mo yetti noppi mum yi hen fayida ina wonani ɗum hen nafoore ne wonani ɗum hen ko dima firlitade hen no welda gollir ɗum no welda en mbaɗi e juuɗe makko kadi en mbaɗirani ɗum sowona gam yeeso Allah wonande mo ganduɗa en anduɗo alhamdulillahi wonande mo heɓano ɗum andude wonno a andat o ga banggue tan majja o e banggue gandal ko noon sifiri ko ganduɗa ko fo wodat ko ganduɗa tan wooda o e banggue mbo tindanaɗa wooda o e banggue ha joni ka meeɗa yiide ka meeɗa nande wadde mba andano ɗum heɓano andude kadi watta ɗum e ko anduɗo mo ganduɗa andina ɗeɓi yebade beela ha joni ene ɓeydo siftorde hirjina hoore muɗum e gollude nden ɗon moƴƴere gollal ngal ɗo ko sirru mo ganduɗa ko sirru du'a
mo ganduda en yaadi e odo aljuma barkendo kadi do o hirti e waktu mo ganduda e aljuma faandimo jura aljuma yani julde farilla juma o faandimo foti non adani yaadi e dental wala adanyani e o zikra odo zikru odo do fodde labi chapande jididi ene jogi nafore to bangi udditare ene jogi nafore to bangi hajoni denka ene jogi nafore faydaaji mudum ko galda e gassi du'a dal ko dum woni silahul mu'min kalka hajoni juldo jaaki rutte du'a du'a wo ko ni allahumma aghnini allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak allahumma أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك فضل أبي شبان جديد بياني فوتي نونكو اندر دنتال هنگون دا والا نغنطو نجاق ما أدنياني يادي دنتال ذكرى دمدو فأي داج مؤجرني هن دمدو نونكو دمتان كاري وني فانداري اندي هن نكي أو دين ويدني هادي ند أندا مؤجرني نغلطا أمبيل مؤجري جما تبالي ما فودي تبالي أمبيل جبامة wadde a yaññoto e ɗaɓɓunde a yaññoto e ɗaɓɓunde way kono remde ni eyi wasso tawi ndema yonti ndema to ndema ga e kala fannu kadi ƴetta hen gueɗel ndema ha wonaki so tawi oye fannu manki e guela gueɗel so manki timminira ɗum guel ga gueɗel e ɗum ɗon ko ɗum tan addanta neɗɗo wiyede yo gollo hono ɗeɗo golle haysaka lawol gotol kalka nanɗa e wiyama ɗum ɗo ha joni ko gueɗal moƴƴere haade aɗa andi ha joni moƴƴere nde hay hunde jillani hen ko ganduɗa e jomiraɗo subahanahu wa taala ne haaɗi jiya ɗum julɗo gollude ɗum ɗon eyi gollude nde ɗum ko masalaha ma ko nafoore ma ko ɓeydare ma mbatta e ko gollanoɗa noon haysaka lawol gotol eyyi ɗum ɗon ko ɗum woni fandare en hen e oɗo kikiɗe ne allah newni ko ɗum ɗon gaddunɗen en jortima ɗo jomiraɗo subahanahu wa taala yo waɗan en hen moƴƴere kala hen kadi ko woni haɗa yo yaafa en o rokka en kadi ha joni tawtorede aljumaji kewɗi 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 taw ndu yonti fo kadi allah no rokka en temps e wawde waddude hono ɗum ɗo allah jarama on jarama woma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.